tawi ko hanki woni feññugol innde nden. Haray ko teddungal mon ɓe innitiri en. Si karamokoojo innitiraama, haray karamokooɓe ɓen fof e taalibaaɓe ɓen fof haray innitiraama ka. Haray en toranii boobo on e mawɓe makko ɓen du'a. Haray ko teddungal mon. Ɓee ɗoo. Alhaji boobo mallum diina. Diina l'islam. Ko ɓee ɗoo innitiri en nani? Ɓen to ko men ñoo. Allah wonu boobo barkina. Amin. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المؤلف رحمه الله: باب في أحكام الظهار. Dambugal fii ñaawooje nanndingol. Ngal dambugal ɗoo, kala woo deftere fiqhu, tawi hinde mooɓi dambuɗe fiqhu ɗen fuu, on taway ngal dambugal ɗoo kadi no ton. Ko waɗi, koko wuuraa e muuɗum, koko wonaa e wowleede. Ɓay non koko wonaa e waɗeede, bee annden ñaawoore mo waɗi ɗum ɗoo ko honɗum kadi heedata ɗon. Ñaawooje fii nanndingol. Nanndingol honɗum? Nanndingol ɓeyngu mum e yumma mum. Wi'ugol watti. Watti, enen ko non wi'ireten. Watti ɓeyngu mum yumma mum. Watti ɓeyngu mum banndiraawo mum. Watti ɓeyngu mum yaaye mum. Watti ɓeyngu mum ɓiɗɗo muuɗum debbo. Wa halumma jarra. Wano non non, wano non non, wano non non. Yahi haa sonnaaɓe ɓen kadi no waɗa ko wa'itata wano non. Si moodi maɓɓe ɓe anondiri, o wi'a bee si mo feƴƴa ɓaawo ben makko waalo, bee si mo feƴƴa ɓaawo moodi makko waalo. Ma o wi'a o wattii mo ben makko, o wattii mo banndiraawo makko. Ka sonnaaɓe goo kadi no wuli hunnduko, kamɓe kadi ɓe wowlay ɗum. Ɗum hari anndanooka law. Ko ɗum waɗi ñaawooje ɗen ko ari, ko gorko si wi'i wattii ɓeyngu mum yumma mum. Kono wi'ugol sonnaajo on wattii moodi muuɗum ben mum, ɗum ɗon ko enen sinci ɗum ɗon enen kadi. Tawallayna kibrahu. Nde ñaawoore ɗoo. O wi'i kanko muallif on, az-zihaaru, ngol konngol ɗoo ko haala Aarab. Si ɓe wowlii ngol ɗoo, haray ko honɗum ɓe faandi? Yuraadu bihi huna aslan, zihar ittaa ko e zahar. Zahar ko keeci, no ɓaawo ngon ɗoo. Ɗum ɗoo wiyetee zahar. Kono ko honɗum faandaa ɗoo? Ko faandaa ɗoo ko an yaqula ar-rajulu li zawjatihi, ko nde gorko wi'anta sonnaajo mum, ida arada al-imtinaa min al-istimtaa'i biha, si o faalaama haɗitaade dakmitagol e sonnaajo on, si o faalaama woɗaade sonnaajo on, o wi'a, "Anti alayya ka zahari ummi", an e hoore an, hiɗa wa'i wa keeci yumma an. Aw ukhti, maa hiɗa wa'i wa keeci banndiraawo an. Aw man tahrumu alayhi bi nasabin aw rada'in aw musaharatin. Ma e mo tawata no harmi e gorko on, imma ko o harmiri e hoore gorko on, ko sabu enɗan ɗum yaayeno ɗon, nen to sooko nene mawɗo patino ɗon, e ɓiɗɗo debbo, taaniraawo debbo, banndiraawo, nene gooto, baaba gooto, ma ɗum baaba gooto, ma nene gooto tun, ɓiɗɗo banndiraawo on tigi, ɓiɗɗo kotiraawo makko, ɓiɗɗo ɓee ɗo fuu, ɓe tawata no harmi e makko, ɓe annduɗen ɓen, ɓe o gassa jombude ɓen few, tawa ko woni sabu on ko enɗan ɓattondiraaɗan hakkunde maɓɓe. Aw rada'i ma ko sabu muynugol. Si tawi jooni o wi, "Mi wattiima o sonnaajo kaari muyninɗo lan." Ma ɓiɗɗo debbo on ɗon, ma yumma on ɗon, ma banndiraawo on ɗon, ma taaniraawo on ɗon, ɗo fof haray naati ko gootum. Aw musaharati ma sabu esirayaagal, o inna o wattiimo ɓeyngu ɓiɗɗo makko on, ma o wattiimo ɓeyngu ben makko, ma o wattiimo ɓiɗɗo makko on. O inna ɓeyngu makko, "Mi wattiima ɓiɗɗo ma an debbo on." Ɗum ɗo fof kadi haray harmi, sabu ɓee ɗo harmugol mum ngol wonaa haa seeɗa, ko haa pooma. Yahata haa ñande goo tawa ɓee ɗo no dagii e makko. Fa mata shabbaha, tuma kala on tigi nandini, zawjatahu ɓeyngu makko, biman tahrumu alayhi, e on mo no harma e hoore makko, aw bi ba'diha, ma yoga e on ɗon, zahara minha, haray o nandinii mo. No fottana hakkunde karamokooɓe ɓen fuu, si on tigi ko yumma makko o wi'i, hara kadi ko o yumma makko fuu. O wi'i mo, "Anti alayya ka zahari ummi." Ngol konngol ɗo. Bi ijma'il muslimina. Julɓe fof no fottani haray akhadha hukma zihari, haray o ƴetti ñaawoore nandingol. Wi'ete oo ɗo nandini ɓeyngu muɗum e yumma mum. Haray ñaawoore arnde nden ka Suratul Mujadila ko nder rewnete e hoore makko. Ɗum ko rinɗingol daande si mo mari. Si o mara daande rinɗinteende mo waawi soodoygol, o sooda, o rinɗina. Si tawi o mara ko o soodira daande, ma ɗum hay daande soodeteende nden alaa, haray ko yo hooru lebbi ɗiɗi jokkondirɗi ado ɓe yiidude. Si ko nayeejo mo waawataa hoorude hay suumayee, ma ɗum nawnuɗo mo tanƴinaaka ndikkay few, taƴanaaɗo ndikkugol few, si ko ɓee ɗo jarribora wowlugol ɗum ɗo, haray ko yo ɓe ñammi miskinɓe 60. Ɗo no fottana. Yeddondira honto? Si tawi wonaa neene on o wowli, ko ɓee ɓe lintuɗen ɗo, ɓe tawata no harmi e makko harmugol haa pooma, banndiraawo makko, yaaye makko, neen makko to sooko, neen makko mawɗo, ɓiɗɗo makko debbo, taaniraawo makko debbo, ɓiɗɗo koto makko, ɓiɗɗo jaaja makko. E ɓee lintaaɓe ɗo, si ko ɓen o wi'i, o wi'i o watti ɓeyngu makko, yaaye makko, ma ɓiɗɗo makko, ma banndiraawo makko. Imam Malik e Imam Ahmad, la Imam Malik e Imam Ahmad fi riwaya, e Abu Hanifa, ɓee ɗo wi'i haray no wa'i wasi ko neene. Ko waɗi no neene harmiri non, ko non ɓeeɗa kadi harmiri. Ɓe wi'i ko goonga ko konngol neene ari. E ko konngol neene ari. Ma hunna min ummahatihim. Ma hunna ummahatihim. Ummu ari. Kono Alqur'aana adday tugga e nokku. Kono hara ko fii yo eɓɓe ɗon, yo ndaare ɗon, ɓay kala ko nandi e muɗum yo hiɓɓindire ɗon. Alqur'an addanta en détail ji ɗin fof gootum, gootum, gootum. Sina ɗum deftere nden, nde wonayno tonuji, tonuji. Ko article ji addete. Ko nandi e ɗum ɗon kon fof jonne ñaawore nden. Ɓe ƴettiri noon kamɓe. Imamu Shafi'i e Imam Ahmad fi riwaya. Ɓe ɗo yaari ɓe inni o, si tawi tun wona nene on o wi, ko bandirawo o wi, ko yaaye o wi, ko ɓe e ɓe, kontatake o waɗi zihar. La ya'khudhu hukma al-mudahir. Ɓe wi kamɓe, Alqur'ana on, o wi, ɓe wi hattinen ɓe ko Alqur'ana wowli ɗon. Tawi waɗu qiyas. Ɓe wi, taban ɓeeɗo ɗiɗo noon no jeeya e gollitiroɓe qiyas. Min al qiyasa. Zahiriyankoɓe ɓen, ɓen ɓe gollitita qiyas few, kamɓe qiyas ɓe wallini ɗum to. Ɓe inni ko beru ƴi'e ɗen ka ari ɗon, ko ɗum wiyegol ɗum ɗo, ɗum ɗo no nandi, ƴetten ñaawore ɗum ɗo, joniten ɗum ɗo, ɓe wi ɗum ala kamɓe. Jon noon Imamu Shafi'i no jeeya e fowruɓe e waggol qiyas, ko ɓuri mo ko Abu Hanifa. Ɓe wi ko honɗum o, to on wi'i qiyas no woodi. Ɗo on wi'i qiyas ala, ko fi honɗum? Ko imma ƴetton fuu, ma liɓon fuu. Ɓe wi ka tawata ko sawru woni ɗon, si en waɗi qiyas tun en ƴuppoyay goɗɗo, ɗon accen ɗon, ƴuppen mo Qur'ana on wiye ƴuppe on. Ta en ƴettoy ɗum ɗon wiye, "A, oɗa waɗi ko nandi e ko oɗo waɗi kon, awa kankadi yo focce, ɓay ko lette." Si tawino ko njuuri, en wi'ayno awa no nandi yo oɗo kadi mettu. Ɓe inni la qiyasa fil hududi wal kaffarati. Ɓe inni qiyas ala ka hududuji e ka kaffaraji. Kono hadha yusamma istihsan. Ko istihsan ko goltigol haqqille. Kono hawrondira ko imma ɓe inna qiyas gollitirte few, ka lewñi ton, ka metti ton, ka haaɗi ton. Ma ɓe inna gollitirtaake few, yo terte. Kono wago zigzag, ɗa men jaɓi, ɗa men jaɓaali, ɗum ɗon haray fihi ittirab. Ko ɗum waɗi ko selli kon ɗo, ko ɓuri sellude kon ko konngol Imam Malik e Abu Hanifa e Ahmad fi riwaya. Jon noon si tawi on tigi na o fow makko o nandini. O wi'a joni, "Anti alayya ka yadi ummi. Anti alayya ka rijli ummi. Anti alayya ka udhuni ummi. Anti alayya ka sinni ummi. Anti alayya ka mankibi ummi. Ka unuqi ummi. Ka anfi ummi." Ila akhiri min al ajza. O yahra ko teral ngal o nandini. Kontete kadi haray ko on wawi wasi ko fou. Ɓe wi si tawi ko o nandini kon teral ngal o nandini ngal, ngal no wawi ittede hara neɗɗo ɗum kontatake nandingol. Wano sukunu ndun. So wi, "Anti alayya ka sha'ri ummi." Ma ɗum, "Anti alayya ka dhufri ummi." Feɗango. Ya tun feppita feɗango mbugo. Ma femba ɓe itta. Nandinaali. Ɗo haray kontaka nandingol. Kono si tawi teral ngal, woɓɓe inni si tawi teral ngal, si ngal ittama on tigi wurata. Si kono on tigi nandini kontete nandingol, amma si teral ngal ittama hay si Musa e kono mo wawi wurude ɓawo ɗum, si ko ɗum o nandini kontatake nandingol. To jani ko tawata si ittama on tigi wurata hoore nden. So wi, "Anti alayya ka ra'si ummi," no anda si hoore iwi haray gurdam ala hande kadi. Wano ɓooƴe ɗen, o wini, "Anti alayya ka kila ummi," ma ɓernde nden, ma joppe ɗen, ma heyre nden, ma reedu ndun fuu. Ko noon balaaje ɗen ɗo fof, ɗum ɗo si iwi jizya, nde ɗo bindere si iwi haray gurdam ala, amma si ko junngo ngo, ma koyngal ngal, ma nowru ndu, ɗum ɗo fof no itte on tigi wuura. Woɓɓe yaari si ko ɗum ɗon, haray wi'ata kontataake ko fow. Ƴetta ñaawoore nden fow. Woɓɓe kañum ɓeyni o, jooni en ndaaray. Kala ko kun seɓitoyi wo, si tawi kun, si ittaama tun o muusete. Hay si o wi on usbu, ndu honndu ndun, ma unmula, guƴun kun ɗo, haray konti o nandini. Tigi on ka raɓɓirɗon, so o wi'i tun, tawi wonaa sukun ndun, naa feɗaango, naa ko tawata no waawi itteede, hara on tigi so aali, muusaali, haray kontaama o nandini. O waɗi ko tuggugol ɗon seeɗa, haray taggoyke e fow. Fow ko waɗugol sama kala. Ɓay hay kun ɗon dagaaki. Kun kun o wiino jooni hay so wonti win du honndu. O wi, "Anti alayya ka usbu e ummi." Honndu yumma makko no dagaaki, o dakmito e mayru. Ka dagaaki. Idan ɗum ko haray ko non wayi. Wa hukmuhu, ñaawoore ngol nanndingol ɗo, annahu muharramun, wonde ngol nanndingol koko harmi, no harmina. Li qawlihi ta'ala, sabu konngol Allah toowɗo on ka o wi'i, "Alladhina yudahiruna minkum min nisaa'ihim ma hunna ummahatihim, in ummahatuhum illa allaa'i waladnahum, wa innahum layaquluna munkaran min alqawli wa zuura." Ɓe ɓe no nanndina immorde e mooɗon onon ɓe julɓe. Ɓe nanndina sonnaaɓe maɓɓe ɓen e yumma maɓɓe, ma e ɓe ɓe harmi resugol. Ma hunna ummahatihim, ɓe sonnaaɓe wonaa yumma maɓɓe de. Fii on tigi mi wattiima yumma, o wonirtaa ɗum yumma makko. Ɗum ɗon Allah regilino, ɗum gaynino, ko hombo wonta yumma o, oɗa. Yumma makko, jibinɓe on ɓe, ɓe wonno yumma makko. Hannde kadi, wiigol mi watti, wattata. In ummahatuhum, wonaali yumma maɓɓe, illa allaa'i, si wonaa ɓen sonnaaɓe, waladnahum, jibinnooɓe ɓe. Ko mettere hunnduko tun, ko dugulayaagal tun, ko waɗi, ko feƴƴata hakkunde aaden e ɓeyngu makko on, ɗum gasa feƴƴude hakkunde makko e yumma makko. Moodi, ko ɗum wasi Allah subhanahu wa ta'ala o wii ɗo, o wii, "Wa innahum", no ɓee ɗo, wowlooɓe ɗum, "la yaquluna", hiɓe wowla de, "munkaran", ko añini, ko ñiddi, "minal qawli", immorde e konngol, "wa zuuran", e fenaande. Konngol kaanungol, ñiddungol. En mba hannde yimɓe no yawdi e ɗum. Kono, ko anndi ɗum ko menen lanndetee ɓen. Ko ñannde wo, he, hari mi seytini, min mi watti mo yumman, kono naa ɗum mi faandino. Tawi naa ɗum faanduɗaa, kono ɓa wowli, mana faandaare, men seekataa ɓernde, men annda ko woni nder ton. Ko wowlaa kon, e ko huuwaa kon, ko ɗum ɗon men reeni, ko ɗum ɗon ñaawetee. Ɗum so njano woodi e ɗum moƴƴi, fewndo ɗon miɗo anndi goɗɗo o ɓanni lebbi ɗiɗi ko seeɗa luttani mo. Mbiɗa anndi so o gayni ɗum ɗo, o wattata ɗum hannde kadi. Ɗum ɗon kam pellet Allah no waawi donkinde. Sabu konngol tun, konngol gootol defiima hoorugol balɗe 60 jokkindiraaɗe. Ɗum kadi a toŋanaa mo. Ko pari wo, ko makki wo, ɗon ko ya huccu. Balɗe 60. Ah, ɗon. Wallahi, ɗum ɗon on tigi yawata wattugol. Ɗum ɗon, mi tuubi ko goonga watta on yeeso hollay, ɗum ɗon yeeso on hollay. On tigi watta ɗum few. Kono buy ko woni e rewde ko daɓɓal ngal. Wiyatuma, "Wallahi, miɗo wonde gastrite. Wallahi, ɗum ɗo e ɗum ɗo, si ɗum mi hoori ɗo, mi tampay." Ko mbo hortata tampaali. Ena jooni ara ko ñammingol. En aroya e muɗum yeeso, inchallah. Ɗum ɗo no harmi, wowlugol ngol konngol ɗo no harmi. Ay, yaquluna, hiɓe wola kalaman haala, fahishan, ñidduka, batilan, meereha. La yu'rafu fi shar'i, sharia on kañum annda ka haala no wowle. Yamira. Bal huwa kadhibun bahtun, ɗum ɗo ko fenaande, fenaande tun, bahtu tun, ko wiyetee kon tun, fenaande tun. Mahdun, bahtun, faqat, ɗiɗo konngudi ko gootum. Wa haramun mahdun, ko harmi tun, wa qawlun munkarun, e konngol añiningol. Wa dhalika, ɗum ɗo, li anna al mudahira, sabu o ɗo nandinɗo, gorko nandinɗo, yuharrimu ala nafsihi, himo harminande hoore makko, ma lam yuharrimhu Allahu alayhi, ko Allah harminanaali mo. Na fenaande non. Woɓɓe non ko ɗum no roni to mi harmini. Mi harmini ñiiri ndi. Si tawi jooni sonnaajo on neeɓi o ɓannaali. Woni yette sojo on o weelaama ɗon haa o ɗumannike ɓannoyi. Nattu mi harmini ndi ñiiri. Eyi ko noon kadi ñaamen. Mais o mi harmini noon. Mi harmini ɗum ɗo. Mi harmini hunde kadi. Mi harmini no harmi. Ya an la tuharrim wala tuhallil. An a harminta, a daginta. Ko Allah dagini kon, sa faala ñaamu, sa añi accu ɗon. Kono annda dow sa a ñaamaali. Fi a ñaamaali ɗum harmira ɗum goy. Wa kana adhiharu talaqan fil jahiliyati. Afwan. Wa yaj'alu zawjatahu, o waɗa ɓeyngu makko fi dhalika, e ɗum ɗo misla ummihi, sifa yumma makko. Wa hiya laysat kadhalika. Ele ɓeyngu makko wonaali sifa yumma makko de, ɓe nanda, na gootum few. Ɗa ko neene, ɗa ko ɓeyngu. Mo bee no jogii position hakkunde muɗum e gorko on. Wiigol ƴettiɗa, wattiɗa, ɗum wattitata ko few, wonata gootum. Wa kana dhiharu talaqan fil jahiliyati. Majjiyanko kadi ɓe waɗayno ɗum koy kamɓe kadi ɓe nandinayno moƴƴi noon. Konnguɗi bonɗi ɗi fof alaa ko ɓe yoɓanooki. Taban si ko diina wawata e eltude goɗɗo darna mo, inna ɗo na ya feƴƴi ɗo, o ara hara o feƴƴata. Kono si neɗɗo alaa diina, hara alaa ko aami. Ni ka konnguɗi, ni ka kuuɗe, ni ka finde. Ɓe wowlano kono kamɓe ɓe kontuno ɗum ko accitande. Hiɓe kontuno si goɗɗo inni ɓeyngu mum, "Mi wattima nene am," haray ɗon duwondirama lanni few, haray debbo yeyi. Ko yo moɓɓu pawle o hoota. O wi, "Falamma jaa al islamu ankarahu." Sangal islamu arno, islamu on añi ɗum. Wi ɗum moƴƴa, no harmi. Kono wa atabarahu yaminan mukaffaratan. L'islamu on konti ɗum ɗon ngol konngol ko wondore waɗantere kaffara. Ko konti wondore. Fa yahrumu ala al-mudahiri wal mudahari minha, no harmi nandinɗo on e nandinaɗo on. Istimta'u kulli minhuma bil akhari. Nde goɗɗo e maɓɓe dakmitoto e oya. Goto e maɓɓe kala no harmi e mum dakmitagol e oya. Qabla an yukaffira zawju an dhiharihi. Ko adi gorko on waɗugol kaffara fi wondore e nandingol mum ngol. No harmi ka ɓe dakmitondira bi jima'in, woni ko yiidugol e ndaɗɗudi, wa dawa'ihi ma noddayɗi e ɗum ɗi. Jima ko yiidugol ndaɗɗudi e ndaɗɗudi, awra e awra. Dawa'i no toon piiji goo ko ɗin susinta, ko ɗin kurdoto. Fijudugol e makko, mawlindirgol e makko, lunnondirgol e makko, ndaardirgol e makko gite welduɓe, sifa ɗum, ɗin wiyete dawa'i. Noddooji ɗin e mum, hay ɗum no harmi. Naa e ɓe fijudu fes, naa e ɓe mbellondir, naa e ɓe faarondir, naa e ɓe mawlindir fes, be ko jokku haaji muɗum wa ngaari e ngaari. Haa o waɗa kaffara mo. Ha, wallahi ɗum ɗo, ɗo on tigi yaggay heña. Ka on tigi won ɗon balɗe 60 ko waalo hucca. Ha, e hoore no takko ɗon. Ɗon, on tigi yawta wattugol ɗum. Kala mo yo inna, he, mo o waajo e o, miɗo jeeju ma ta fijir ɗum nani, ɗum woltaake, min mi wolu ɗum ɗo. Ko Allah anndi no mi sortori e ɗum. Li qawlihi ta'ala, sabu konngol Allah to ɗon ka o wi, "Walladhina yudahiruna min nisa'ihim thumma ya'uduna lima qalu fa tahriru raqabatin min qabli an yatamassa." Ɓen ɓe no nandina e sonnaaɓe muɗum, nandina ɓe e yumma maɓɓe, ma ɓe ɓe harmi e mum, ma harmuɓe e maɓɓe, thumma ya'uduna, refti ɓe faale noon yiltitaade, lima qaalu, ko ɓe wi'unoo ko ɓe fenna hoore maɓɓe, ɗo haray ada ɗum ɗo, fa tahriru raqabatin, ko ɓe rinɗin daande. Min qabli an yatamassa, ko adi fiilji ɗi memondirgol. Ko adi ɓe memondirgol. Adi moyen e plus yiidugol. Taban ɗo si wonti no mari daande rinɗintende, aray o yetti Allah. Ɗum ay, mo waawi nandinde hannde, o rindina daande nden hannde, jemma on feƴƴa e jam. Ka rinɗingol e ka ñammingol, ɗum ɗon no yaawi, no waawi wonde ñalla goota balɗe ɗiɗi. Kono hoorugol ngol, ko ɗum wasi ɗon buy ɓe takkoto ɗon. Ɗon on ti addangantoji, wallahi mi ɗumannaaki, hey, hay rowani kadi, kata mili ɓiri suuma e. Mi fuɗɗo tun ɗo muusa, ɗo ooya, ɗo feɗɗa, ɗo ɗum fof. Ƴettataake few, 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 few. Naam. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, Laɗo no maaki lil mudahiri won nandinno ɗo. La taqrabha, wota ɓatto mo dey. Hatta taf'al, ha waɗa ma amaraka Allahu bihi, ko Allah yamirma ya waɗu ko. Ta ɓatto mo dey. Sahahu Tirmidhi, ko Imamu Tirmidhi yaltini mo e woɓɓe goo, Imamu Tirmidhi wi himo selli. Toon Cheikh Albani, Ibnu Hazm e Ibnu Hajar ɓe ɗo fof wi hadis on no moƴƴi, no selli. Fa yalzamu al-mudahira, no waɗɗo nandinɗo on, ida azama, si o felliti, ala wat'i al-mudahari minha, yiidu yottagol mo o nandini on, o felliti jooni, o tawi mbahi hata haɓɓaaki, o felliti yiidugol makko, no waɗɗimo an yukhrija al-kaffarata qablahu, nde o yaltinta kaffara on ko adi yiidigal ngal. Li qawlihi ta'ala, sabu konngol a towno ka wi, "Fa tahriru raqabatin min qabli an yatamassa, dhalikum tu'adhuna bih, wallahu bima ta'maluna khabir." O wi, "Faman lam yajid, fa siyamu shahrayni mutatabi'ayni min qabli an yatamassa." Ɗo kadi, si tawi o heɓaali daande rinɗinteende nden, ɗon haray ko yo on tigi, ko yo hooru lebbi ɗiɗi jokkondirɗi ko adii ɓe memondirde. Fa dallatil ayatani l karimatani, ɗe aayeje ɗiɗi tedduɗe ɗo ɗe tindini, ala wujubi kaffarati dhihari, e waɗɗagol kaffara nandingol ngol, bi wat'il mudahari minha, yiidugol yottagol e nandinaaɗo on, no waɗɗi waggol kaffara on, si on tigi nandini. Wa annahu, ko haani anndugol kon, yalzamu ikhrajuha, no waɗɗi yaltingol on kaffara ɗon qabla al wat'i, ko adii yottagol sonnaajo on, inda al azmi alayhi, saanga on tigi felliti wonde jooni awa o yiiday e sonnaajo on. Wa anna tahrima zawjatihi alayhi, wonde harmugol sonnaajo makko on e hoore makko, baaqin ɗum no lutti dey, no heddi, hatta yukaffira, haa o waɗa kaffara on. Wa hadha qawlu akthari ahli al ilmi, ko ɗum ɗo woni konngol karamakooɓe ɓurɓe ɗuuɗde ɓen, ko ni ɓe yaari. Dagantaako mo mukk ka o yiida e sonnaajo makko on, ɗo e waɗde kaffara mo. So o nandini, kaffara fawikke mo. Si o felliti non, yiltitago yiida e sonnaajo on, hara himo toŋana taw haa tuma waɗi kaffara on. Tuma so felliti accutugol, hara hunde fawaaki mo. Fawaaki mo kaffara. O inni noon, min, fii on ɗon, mi hoora lebbi ɗiɗi fii on. Allah landilan ɗum. Jooni, he, mi jonniti on nani. Ndaare mo okko. Alhamdulillah, o dandi hoore makko. Kono, si tawi noon himo yiɗi mo, ɗo haray ɗaɓɓugol tun gantooji, awa do haray, awa do haray, marsata ko be on tigi waɗa kaffara on. Wa kaffaratu dhihari, taban, no woodi waɗuɓe ɗum nandini haa gayni, sonnaajo on yahi ka mawɓe mum ɓen. Neeɓi, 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 neeɓi. Mawɓe wi o hootata sina on waɗɗon kaffara on. Ustaz kaari, Ceerno kaari. Wonoyi, mi annda ko sonnaajo on molti tawi mo, kanko molti tawi sonnaajo on. Almuhim, reedu ƴawi. Ɓe wi sonnaajo on, "Ah, no ɗum woniri?" O wi ko kamɓe. E, ɓe waɗi kaffara? O woye. No ɗum woniri? Aha. Ko kamɓe do. Ko anndinimmi, ko ɓayi ne ɓaali foti, sonnaajo jibini, ɓe wino, "Ene, yo min yaw futu, kata min yaw futu." Ko ɗum anndinimmi ɓurande, ɓe noddimi, "Ene, warrini, warrini, jooni no ko, no min yaw futu." Ko muraadu. Ko muraadu. Woodi woɓɓe goo ɓe heɓi ɗi ɓiɓɓe tato ɓaawo ɗum. Jooni noon, hari ɓen noon fayde ɓe annda ko yimɓe majjuɓe. Jooni noon ɓe nani darsuuji ɗin, ɓe heɗike, ɓe anndi, win, "Hee, feere men bonii no yandi, mi wiino huunde kaari, en jokki haaju men ɗo, haa jooni ɓiɓɓe tato heɓike." Ɓe nani noon jaka ɗum wattaake, honno watte? Haa jooni kaffara no heddi ɗon, no habbi, no hibbi, habbi on ɗon. Ɓay on annda, on alaa bakkaatu. Ɓay on anndaari. Si ko wiiɗon kon ko goonga mum. Allah non ɗaynataako. Koye waɗu non kaffara hannde kadi na yiidu few ɗo e kaffara on waɗeede. Oɗa kadi, naam, ɓe waawi yaade e imminde futu. Ko ɓi halal, ɓi dugula. Ɓi halal, kono ko ɓi dugula non. Ay, kono asko on ittataake, o anndi riiwugol asko ɗum welaafi, ko tana moolanaaɗo. Ko ɗum waɗi fayda tana hoto so koy ɗon ƴettete, hara on tana njan ɗon ƴettaaka. Mo wiigol neɗɗo o alaa ba on ko fattuujo. O alaa gorol. Ye ɗum no hulɓini. Ye ɗum no hulɓini. Ɗum ko corona to ɓuri ɗum hulɓinaade, kono ɗum no hulɓini. Wallahi. Wa kafaratu zihari, kaffara nanndingol ngol, tajibu no waɗɗo e hoore nanndinɗon ala tartibi e ngol ardini, no ardondiri non, no rewondiri non. Ko ni, itqu ragaba ko rinɗingol daande nden taw. Fa in lam yajid, so heɓaali ar ragabata daande, aw lam yajid samanaha, ma ɗum o heɓaali coggu daande, mi maana daande no woodi. Kono kanko o marana hoore makko. No yeeye non. Yete so ɓen no yeeye, so on tigi yahi ɗo Bolobina, o taway no yeeye ɗon, daral. No yeeye. Kono, o yahi toon, ɓe lanndi ko jeelu, ɓe inni ko 50 millions. Ye, min hay 5 millions min mara. Jooni ko honno watte? Ka Lislaamu mara tun, wonde ɗum tun laawintaama. Ko ɓe egge yahen non, awa e nokku goo, ay ko honɗum gaynata jooni, ko heddi ko o heɓaali coggu muɗum, ko siyamu shahrayni mutatabi'ayni, ko hoorugol lebbi ɗiɗi jokkindira. No waawi haray mo mari coggu daande nden. Kono daande yeeyeteede alaa. Wano woni noon fewndo ɗo. Fewndo ɗo mo kafara ƴaŋi. Ko ɗum waɗi min faalaaka ɓe yette sooɓe ɓe, min jonnita ɓe hoore maɓɓe fow. Haray moƴƴa. Si tawi noon goɗɗo yanoyi ɗo jooni noon e wondore sifa ɗum ɗo, tawi ko kafara, tawi alaa. Mo wiɗa o ene, min ko mi pillo. Silip. Ko problème. Si tawi noon ɗum no fof alaa, jooni rewten noon, awa, yo rewte ka ɓanndu, ko yo hooru lebbi ɗiɗo jokkindira. Fa in lam yastati as-siyama li maradin wa nahwihi. Ɓay Allah no anndi alhaali neɗɗo, yimɓe ɓen fof wonata hara ko ɓe alhaali gooto. Fof hara no selli, fof hara nawya, fof no waawi hoorude o addi troisième position. Si tawi on tigi waawata hoorude sabu nawnaare maa ko nanndi e nawnaare, wano nayewu, at'ama 60 miskina, o ñammina miskinɓe 60. E ma o soƴƴina ɓe fof haa ɓe haara, ma o hirtina ɓe haa ɓe haara, ma o jonna ɓe gumum ɗum, gooto kala kilo. Li qawlihi ta'ala, sabu konngol Allah to ɗum ka o wi, "Walladhina yudhahiruna min nisaihim thumma ya'uduna lima qalu fatahriru raqabatin min qabli an yatamassa. Dhalikum tu'adhuna bih. Wallahu bima ta'maluna khabir. Faman lam yajid fasiyamu shahrayni mutatabi'ayni min qabli an yatamassa. Faman lam yastati' fa it'amu 60 miskina." Ɓe no nanndina immorde e sonnaaɓe muɗum. No nanndina sonnaaɓe muɗum e ɓe harmi jombugol. Refti ɓe yiltoo non e ko ɓe wi'i kon. Ɓe faale fennude hoore maɓɓe. Awa haray ko yo ɓe rinɗin daande ko adii ɓe memondirde kamɓe ɗiɗo. Ko ɗum ɗo waajora ɗon. Allah non ko watton kon fof emo humpiti. Mo taaganaaka non ɗum ɗon, mo heɓaali daande rinɗinteende nden, ko yo hoor lebbi ɗiɗo jokkindira. Ɗum kadi ado ɓe yiidude. Mo waawataa non hoorugol ngol, ko yo ñammi miskinɓe 60. Ko ni ala haza tartib. Wa mana yudahiruna min nisaihim bi an yaqula ahaduhum limra'atihi anti alayya ka dhahri ummi. Ko faandaa ɗo, ɓe no nanndina sonnaaɓe mum ɓen. Ko nde goɗɗo e maɓɓe wi'anta sonnaajo mum, "An e hoore an ɗo, iɗa wayi wa keeci yumma an." Wa nahwi ma, ko nandi e muɗum. Tani on tigi inni, hiɗa wa'ani mi wa yumma an. Ɗo ndaarete si tawi ko fii teddingol, maana ya teddi e an, wano yumma an teddiri e an non. Hiɗa wa'ani mi wa yumma an. Tawi ɗo faandaaki nandingol, ko faalaa ko hollugol wonde ɓeyngu makko no teddi e makko, no hitti e makko. Wano o teddiniri yumma makko non, o dankota yumma makko non, no dépense yumma makko fawri mo non, ko non kadi o sonnaajo ɗo, ɗum haray kontataake nandingol. Amma wi'ugol mi watti, ɗon si watti, ɗon haray no anndaa, kono yumma on tigi harmiri e makko non, kono o wi o watti kadi ɓeyngu makko wano non. Wonaa non? Hakada. O wi, "Thumma ya'uduna lima qalu, ay yuriduna an yujami'u zawjatihim allati zaharu minhunna." Refti non ɓee ɗo worɓe wowluɓe ɗum, ɓe faale non yottaade ɓe sonnaaɓe maɓɓe, ɓe ɓe nandini e yummiraaɓe maɓɓe, ma harmɓe maɓɓe ɓen. Haray ko honɗum ɓe watta? Fa tahriru raqabatin, ko ɓe rinɗin daande, min qabli an yatamassa, ko adi ɓe memondirde. Ay yajibu alayhim, no waɗɗi ɓee ɗo worɓe, an yukaffiru, nde ɓe watta kaffara, ɓe hoɓɓitata, qabla al jima'i, ko adi yiidugol e rendigu, bi tahriri raqabati, wano rinɗingol daande, min ar-riqqi, immorde e njiyaagu. Rinɗingol, waɗugol firi, ko ɓortugol, itta nden daande ɗon e njiyaagu e jeyegol. Jooni si ko on tigi jeynoo mo, o inna awa, Ceerno Saadu Sow, awa ɓortuɗo hannde kadi a jeyi hoore ma na? Ɓoggol ɓorti. Mi rinɗinii ma, sabu ko mi nandini ɓeyngu an e yumma an kon. Alhamdulillahi, jaka ɗum neeɓuno. Neeɓuno on ma kaali ɗum. Jaka ko falji ɗon ɗo ko nandin ɗon kon, min ɗum wonani na nafoore. Ayi masaibu qawmin inda qawmin fawaidu. Tanaaji woɓɓe ko tonooji woɓɓe. Ɗum woni e fakkuhu aw tahriruhu. Eni tahrir no fira piiji ɗiɗi. Harrara, windugol ni, ko halda kon winde ɗo e kaydi. Ɗum wiye ko harrara. Ko ɗum waɗi ka Arab, so a windi lettre, ka lannoore ɗo innay, hurrira fi Conakry bi tarikh 14/3/2020. Hurrira fi Conakry, yani ko winda, o lettre ko winda ko Conakry, ɗum wiyete tahrir. Ɗum ɓe hay'at tahrir. Wano ɗi journaux ji, jotto ɓe winda ɓe. Ɓe windo, ɓe a gayna, oɗa ƴetta ɗo article, oɗa ƴetta o article, ɓe winda, ɓe wiyata ko hay'atu tahrir. No wiye tahrir, wongol free, hettugol ndimankaagu mum tawa gooto ala pression e hoore makko, gooto wiyata mo, "He, ɗum ɗo a watta ɗum ɗo, ɗum ɗo a watta." Kanko jeyi hoore makko, ɗum wiyata ko tahrir, muharrar. Jooni noon nde daande fannin on tigi no jeyaa. No jeyaa, har laysa muharraran. Haray ko wiyetee ko raqiq, ma riq, ma ubudiya, ma abdu. Jooni noon ko ittugol on ɗon e ngal jeyal ɗon, ɓorta ɓoggol ngol o caawa. Doga o yaara ka o faala. No ñala hono huma no haaneɓi. Kun ɓortaama ɗon, hay kun dampina, kun caawa ɗon, kun coowo, kun cikko, kun fonta bukkol, kun annda kun hettike. Ɗum wiyetee tahrir. Hein? Idan, o itta nden daande ɗon, min ar-riqi, idha kana yamliku, haa si tawi kanko jeyno nden daande ɗon, o ɓorta ɓoggol ngol. Aw yaqdiru ala shira'iha, ma haray mo taagana soodugol nden daande, bi thamanin, coggu, fadilin, luttoowu, an kifayatihi, gaay e fereeji makko ɗin, yonande makko nden, wa kifayati man yamunuhu, e yonaare kadi on mo o ñamminta. Maana yamunu. No fira piiji ɗiɗi, maana. Fa bana arrajulu kadi maana. Fenaande. Hein? Hada mannanu. Ko fenoowo. Kadi maana arrajulu, o feni. Maana yamunu ay kafaahu, kifaya. Yani fawtagol on tigi ñammina mo, taw kanko ñamminta mo. Indaka man tamunuhu, indaka man talzamuka mu'natuhu. Ɗo ko ɗum woni faanda. So yo taw hara on tigi no waawi ittugol e jawdi makko ndin, coggu nden dande o soodoyta, tawa luttanay mo dépense makko kanko e dépense ɓe o fawti ɓen. Wona yo ittu kadi beru petti ko o mari kon tawa o alaa ko ñaama hannde kadi, ma ɓeynguure makko ɗen alaa ko ñaama, ma gollooɓe makko ɓen alaa ko ñaama, ɓiɓɓe makko ɓen alaa ko ñaama, o ƴetta non o soodoya dande. Si tawi ko ɗon lutti beru ɗon, aray ko yo horu. Wa yushtaratu fi ragabati, no shartina non e nde dande, an takuna mu'minatan, nde wonata hara ko nde gomɗinde, hara ko julde, mana na jiyaaɗo keefeero. Li qawlihi ta'ala fi kafarati qatli, sabu konngol Allah to ɗon ka o wino fi kafara wargol ngol, "Wa man qatala mu'minan khata'an fa tahriru raqabatin mu'mina." Ton o waɗi qayd nde ragaba bil iman. Ɗo o waɗi itlaq, o wi ragaba, fa tahriru raqabatin. Ɗo o wi rinɗingol daande. Wiyaaka julɗo, maana julɗo. To o wi rinɗingol daande julɗunde. Ɓe wi, "Ittahada sababu wal hukmu." Fa yuqayyadu al mutlaqu aw yuhmalu al mutlaq ala al muqayyad. Sabu on e ñaawoore nden si woni gootu, tawi ɗa ko mutlaq, ɗa ko muqayyad. Ɓe inni ka ashabul usul, ɓe inni yutlaqul mutlaq ala al muqayyad. Kono si tawi sababu on serti, ma hukumu on serti, la yuhmal. Ɗo sabu on, to sabu on ko warngo, ɗo sabu on ko nandingol. Ɗoni, taban sabu on wonaali gooto, ikhtalafa sababu. Kono hukumu on ko gootum fof ko waggol kaffara. Ko waɗugol kaffara, ko bakkatu mo on tigi waɗi, tawi oɗo bakkatu fii yo oɗo monto, ko be o itta gongel. To sabu on ko warngo o wari, bakkatu on no mawni, fii yo oɗo bakkatu yo looto itto be o itta gongel, o rinɗina daande. Ɗo o nandi sonnaajo makko nge yum makko, ɗo kadi ko bone o woni. Fii yo bakkatu on yo monto ko be o rinɗina. Jooni hukuma on woni gooto. Ɓe wi to o ari ko muqayyad bil iman, ɗo ko mutlaq. Ɓe wi yuhmalul mutlaq huna alal muqayyad. Ɗo ɗum woni konngol jumhur en, no woodi karmakoɓe goo wiɓe o. Tun ɗo ɓay wiyama ko ragaba ko daande, wiyaka gomɗinde ma nde gomɗina, kala daande on tigi heɓi. So yehi o jindoyi ha o tawi ko maccuɗo kefero o heɓi, yo rinɗin. So en ƴetti ngol konngol ɓe to ina o, si ko maccuɗo kefero rinɗi, haray o waɗal tawa e hunde. Ko ɓe hara ko julɗo. Taban, masala on no, yeddudal no wawi arde e makko. Yeddudal no wawi arde e makko, ko waɗi ɗo Allah waɗali qaydu. O ɗum fata hariru agabar. Rinɗingol daande. Ƴettogol to fi qadiya goɗɗo go fi warngo. Adda ɗum ɗon fawa e hoore oɗo nandinɗo. Fihi ma fihi. Ɗum waɗi al awla ɗo hara la nahmil. Oɗo, kanko daande o heɓi o, yo rinɗi. O to, ko be o waɗa ko Qur'ana o wi kon, ko daande hara kadi ko julɗunde. Ɗum ɗo woni ko ɓuri sellude ko. Fa o wi, "Fa yuqasu alayha kafaratu dhihari", eɓɓindire noon e hoore nden daande toon ka warngo, e kafara fi nandingol ngol ɗo. Wa hamlan lil mutlaqi ala al muqayyadi, ka rondagol werlitaaɗo on naɓa wattida mo e tongaaɗo on. Mutlaq wal muqayyad, ne andi ka ilmul usul, no jeeya e ko usul ɗaɓɓitata, mabahisul usul, andugol am e khas, andugol mutlaq e muqayyad, andugol mujmal e mufassir, andugol nasikh e mansukh, andugol dilalatul alfadi, dilalatul alfadi, al amru, hal hadha al amru yaqtadi al wujub aw la yaqtadi? Hadha an nahy yaqtadi al tahrim aw la yaqtadi? On fi andugol ɗum ɗo ko be on tigi lugga e usul on. Ko ɗum waɗi ƴettugol tun, hunjagol tun dalilji seeɗa ɗo wona e waggol fatwa, ko sonja molnaɗo. Ko waɗi no wawi An o dalil mo huutorɗaa ɗo, ko goonga himo selli. Kono noone no huutorɗaa mo non, noone on sella. E misal, jooni otowal ngal no waawi ngal moƴƴi, ko sorti d'usine. Goɗɗo sikkitaaki ngal ɗumani. Kono jooni so a doginii ngal, a yahi haa nokku goo, a ƴetti ko essence ngal sunnata. A loowi gasoil. Marsay? Marsata. Ko istikhdam o, kono huutorɗaa non, ko non woni moƴƴa. Ko non, so a dogi ko wi'a ko ya dogu 80 à l'heure, puisque pont no yeeso ma, virage no yeeso ma, ɗum ɗo, ɗum ɗo no yeeso. Gayɗe no yeeso ma, laawol ko no faadoy, a wi'ama e waɗu 80. A ñoƴƴi 150. So a yaha waɗoy accident, wiyataake ko otowal ngal woni moƴƴa. Ko huutorgol ngol woni moƴƴa. Dalil on no waawi haran mo moƴƴi, himo selli ken, kono ɓen wajhul istidlal. Ko laawol honno rewirɗaa, dallinorɗaa o dalil. Kono so a addi dalil e masala, mi lantoma piiji ɗiɗi. Ene o dalil no selli. Vérifiya taw, ndaara. Way himo selli. Gasi ɗon a mani. Ene, istidlal ma on no ka huutorɗaa o dalil o, ko ɗo haana huutoreede. No waawi hara na ɗon o haana huutoreede. O henna mon, tawi idan anta istadlalta bi dalilin laysa fi mahalli nisa. Idan ka poɗondiraa ɗon, a na ɗon, dalil ma on ko to o yaari. Ka felluɗaa ɗon, na ɗon mbarol ndi wontiri. Tayib. O wi, "Wa yushtaratu fi ragabati aydan an takuna salimatan min al uyubi allati tadurru bil amali dararan bayyina." No shartina kadi nde daande, wi'aande ɗo yo rinɗine. Yo taw nde daande hinde hisi. Hinde hisi e ayibaaji ɗi tawata ɗin ɗon no lorra golliroygol nden daande ɗon, tawa ko lorra kadi feeñuɗo. Si a rinɗinoyi, mo tawata gaynata e huunde, ko boofojo, ko nawnuɗo paralyse. Ko on ɗon ko rinɗinaa ɗon, ko ɓe wi ɗum ɗon kadi la, nden ɗon daande yonata, puisque nden ɗon daande, ka lasili on ɗon, ko on ɗon, ko o moƴƴi ko yo wonu jeyaaɗo. Ko yo wonu jeyaaɗo. Ɓa jooni si tawi a itti ɓoggol ngol, jooni a wi a hetti hoore ma. O non waawata gollande hoore mum ko ñaama. O waawata waɗande hoore makko hay huunde. A taƴi non ɓoggol ngol hannde kadi, a inni o rinɗi. O heɓi indépendant. Waawa ko indépendant ji goo, ɗi mi anndi ka woni. Haray ko indépendant. A defi mo tana, ɗum ɗon jaɓataake. Parce que a duwaaka ɓortugol ɓoggol ngol, ɗa anndi o gaynata e huunde. Kono ɓe porto, ɓe fotano jontu en indépendant few, ɓe moƴƴinaali ɗon, ɓe fotno jogaade en haa gaynen goɗɗum, haa annden ko honno jogorten hoore men. Wallahi, en fota accideede e hoore meɗen, en gaynata jogagol hoore meɗen few. Kono ɓe rinɗini ko fotaaka e rinɗineede, ko tawata yadurru bil amali darran bayyina. Fii kala yimɓe innami ko feetuɗo ko mowta ɗum, kono haqiqa tan ko ɗum woni. Ene jooni ko heɓɗen indépendant ko, ko honɗum nafuɗen hoore meɗen, ko tawata si ko portoɓe ɓen joginoo en ɗo, harayno ɓe lorrayno en ɗum. Hay huunde, hay fus. Huunde ko waɗanɗen hoore men alaa. Ndu ɓanndu ɓaleeru, ndu muskila. Li anna al maqsuda bil itqi, kharajtu min al mawdu'i, Allah al musta'an. Li anna al maqsuda, o sabu ko faandaa kon, bil itqi, rinɗingol, tamliku raqabati manafi'aha, ko jeyingol daande nden nafoore majji on, nafoore daande nden, wa tamkinuhu min at tasarrufi li nafsihi, e newnangol mo, e jonna mo possibilité, moyen, yo fewju fii hoore makko, yo waɗan hoore makko, yo kata katan hoore makko. Wala yahsul hadha ma'a ma yadurru bil amali darran bayyinan. O wi ɗum ɗo noon heɓata ko wondude e ayibe mono lorra golle ɗen, lorra feeñuka, kal ama wano mbundan, wa sharril yadi ma paralysugol junngo, junngo yoorugol, awi rijli ma koynge, wona dalika ko nandi e muɗum. Yani sa jooni jiyaaɗo ma on ko bunɗo. Ko an wonno mo e faggude. No waɗɗima ka ya faggu mo, ko ya ñammin mo, ko ya holtin mo, ko ya hoɗin mo, ko ya danku mo, ko ya ñawndu mo. Sa wi oɗo joni awa, mi rinɗinima. Joni ande ka a landitake hay hunde fi oɗo. Yo ger toon no gerdi o, ɗum haray na non haniri few. Ma, komo junngo mum, yoori. Sifa wano ɗum. O na oɗo ɗaɓɓa few. Wa yushtaratu li sihhati takfiri bi sawmi. No shartina fi waɗirgol kaffara on korka kan, ɗum ɗo. Awalan, alla yaqdira ala al itqi. Ko yo taw hara oɗo nandinɗo, o taganaka rinɗingol ngol taw. On andi dewe ɗe tawata moƴƴere majje on hewtay woɓɓe goo, hara na waɗɗo dewal ngal on tun, no ɓuri dewal ngal tawata ko waɗɗo dewal ngal on tun naftorta ngal. Ɓe in al ibada allati tata'adda manafi'uha ila nnasi afdal min al ibada allati la tata'adda manafi'u ila nnasi fi ba'd al wujuh. Joni, si a rinɗini, mo rinɗa on hara a moƴƴike makko ka, o heɓi nafoore, o wi Allah, e albarka, en mba on jarama, hari e modi. Amma si a hoori lebbi ɗiɗi a jokkidiri, hombo wiyatama albarka? Hombo heɓta nafoore ko horuɗa ko? Hein? Ko an tun, baraji ɗin ko an tun jeyi. Ko ɗum, ɓe wi wano hakkunde naafirgol, juulugol jemma, immagol jemma juula naafa. E wano janngingol yimɓe ɓen, waajo yimɓe ɓen, ko honɗum e mo ɓuri moƴƴude? Mo haqqigona ɓe inni, ko janngingol yimɓe ɓen ɓuri moƴƴude. Ko waɗi ɗum ɗon ko nafoore, ko dewal, dewal ngal yimɓe ɓen no naftorde ngal. No wiide alibarka. Amma ko waalta juulde kon ko an tun. Nafoore mum nden ko beruma an tun. Hay ɓiɗɗo ma heɓata, hay ɓeyngu ma heɓata, hay yumma e ben ma heɓata. Nam o wi taw ko yo tawara on tigi wawata, o heɓata taganaka heɓugol dande rinɗintende. Thaniyan ɗin mum, an yasuma shahrayni mutatabi'ayni, ko yon tigi horu lebbi ɗiɗi jokkindiraɗi. Bi alla yafsila bayna ayyami siyami wa bayna shahrayni illa bi sawmin wajibin. Honno wonta horugol lebbi ɗiɗi jokkindira? Koye taw hara o taƴindirali hakkunde ñalormaji hooreteɗi ɗin. Ma ɗum lebbi ɗiɗi hooreteɗi ɗin hara o taƴindirali, o lombi ton korka. Ma taƴugol, sina hara ko korka waɗɗi ka on tigi lombi hakkunde kan korka. E masalan joni, on tigi fuɗɗike horugol e sabordu suumaye. Taɓanɗo o senday lebbi ɗin ɗiɗi, haray goɗɗum lombike korka lombike hakkunde on korka waɗɗi ka. So o hoori sabordu suumaye, o hoori suumaye, ndun no suumaye kontaka e sawmul kafara on ka, o hoora juldaani ɗum fuu. Ɗum goɗɗo faalama fuɗɗaade ɗe balɗe ɗo, o inni so fuɗɗoto ɗe balɗe. Ko hawruɗo e goɗɗo, subhanallah. Ko hawruɗo e goɗɗo, o wari goɗɗo. Joni noon mo maapi ha mo aani. Yonaali yontere bi o noddimi. O wi mo faala fuɗɗaade kisan hoorugo. Maintenant suumaye tawete mum. Sa hoori joni sabboto suumaye ɗo, a hooroy suumaye, a hooroy joni wiyen a hoori yoga e raajibi ɗo, wano balɗe 15 raajibi, a hoori ɗen ɗo, a hoori sabboto suumaye, a hoori suumaye, a hooroy kadi balɗe 15 e juldandu, haray ɗum juuti. Joni accu ha suumaye maaya, gasa forɗa kadi faala juldandu fuu, sabboto donki goma e ɗo fuɗɗoɗa. Hoora sabboto donki e donki. Sina ɗum, horgol lebbi tati jokkindira ɗum welaafi. Woɓɓe noon korka sattana ɗum, kono siko menen yette bariɓe. Ɗum aray muradu. Idan, si tawoyi korka waɗɗi ka lomboyike, tawi ko kan ɗon taƴindiri, ɗum ɗon na ella. Aw iftari wajibi, ma hara ko taƴugol, waɗɗi ɗum taƴugol. Kal iftari lil iidi wa ayyami tashriqi, wano taƴugol ñande iidi on, e ñalormaji, e heedri ɗon ɗi ñalormaji tashriq, no wiya ko ñalormaji, ɗi teewu liilete e muɗum. No ina at tashriq, No yeddira maana muɗum, Abu Hanifa wi ko wiyete tashrik, huwa wadu al-lahm, gadidi lahm, li yujaffafa bi shams. Ko nde wonno hari lawno ɓay hirsete ha, on tumati frigidaire ji ala, frigo ji ala, tewon ko yo liile. Ɗen ɗon balɗe tati, haray tebbeli no liila ton, ka yaɗa o tebbeli no liila. Ɓen na ko ñalormaji liilugol tebbeli. Woɓɓe wi ko ɗum, woɓɓe wi wona ɗum ko fanda tashrik ɗo, ko ñalormaji ɗi tawata no henti. Henta gon ko heewi kon fewno ɗi ñalormaji ɗon haray ko ceeɗu, haray ndiyan ala e saƴude. Jemmaji ɗin kadi haray lewru ndun no jalbi. Ɓay ko ñande 10, 11, 12, 13. Ɗen ɗon ko ñalormaji, ta jemmaji mun no jalbi, woɓɓe ko ɗon ƴetta. Wala kullin ko ɗiɗo ñalormaji na horeteɗi. Amma ñande julde nde, julde suumaye e julde donki, ɗum kan no fottana no harmi horugol few. Ɗiɗa ayyamu tashrik na sallallahu alaihi wasallam makuno, ayyamu mina, ayyamu aklin wa shurbin wa dhikrillahi. Ñalormaji mina ɗi, ɗi woni ayyamu tashrik. Ɗum ko ñande 11, 12, 13. O maaki ɗe balɗe ɗo ko balɗe ñaamugol yara, janto inde Allah. Wona ñalorma horugol. Si tawi on tigi taƴiroyi korka mum kan, ɗe ɗo balɗe, ɗum ɗon bonnata. Mana on tigi si tawi koye donkin o hoori, himo wawi taƴoyde ñande 10. Ñande 11, 12, 13. O fuɗɗo ñande 14. Est ce que noon ɗen ɗon balɗe o yoɓoyay ɗe? No wiya ɗen ɗon balɗe o yoɓoyay ɗe. Joni so yahi ha donki maayi, o hooray balɗe nayi e nder jombente on. Ka fuɗɗo tokkidira ɗon balɗe nayi e nder jombente on, lonto ɗe ɗe o taƴinoɗa. O wi awil iftari li udhrin yubihuhu, ma hara ko on tigi sendinde hakkunde korka ɗi lebbi ɗiɗi ɗo, ko taƴugol sabu nganto. Nganto daginani ko taƴugol ngol. Wano honɗum? O wi ka safari wal maradi, wano seteyagal ma ɗum nawnare. So on tigi nawni e nder muɗum, ma si ko sonnajo o yii ella. Balɗe ko ita ella kon, ɗum ɗon o taƴay. Sonnajo kadi hooray kafara, lebbi ɗi jokkondirɗi, ɗi so wari goɗɗo. Kanko ko ɓuri selde kon, o ala zihar. Si ko sonnajo wi watti e moodi muɗum ben mum, tawa Imam Malik no jogi e ka madhabul Malikiya, ɓe wi ɗum noon kadi, kanko kadi no fawi mo kafara. Kono ko selli kon kafara ala ɗon. Refi sonnajo wolaka few. Kono so tawi o wari goɗɗo e hoore kawral, hara no waɗɗi mo kafara. Kafara on ko wiya ko rindingol dande, so on tigi no mari, so on tigi mara dande rindintede, o hoora lebbi ɗiɗo jokkindira. Ɗum no wawi ƴaŋude sonnajo. Si e nder korka kan ɗon, o yi o ƴiƴam farilla, ko yo taƴu. Fewndo ko ƴiƴam farilla. Mi mana kala taƴugol, ngol nganto tawa no newna. Yo on tigi taƴu, si ko ɗum ɗon on taƴiri, ɗum ɗon hara wiyetake o bonni korka makko kan. O wi, "Fal iftaru fi hadhihi al ahwali," taƴugol ngol e ɗi alhaaliji ɗo, "la yaqta'u tatabu," hara ɗum taƴindirali jokkondirgol ngol ko wiyano kon shahrayn mutatabi'ayn. Thalithan, tammun ɗum, an yanwiya siyama min al-layli anil kaffarati, ko yo anniyor korka kan jemma, wonde ko fi o kaffara ɗo wone howrude. Ñande o ñande yo anniyo. Saban so fuɗɗike, ka fuɗɗode yo anniyo, miɗo horde lebbi ɗiɗi mi jokkindira fi o kaffara ɗo, ko mi nandini o sonnajo ange yumma an ko. Kono jemma ɓe yo heyɗintin anniye o. Jemma be awa bimbi mi hoora e dow kadi fi kaffara o. O wi, "Wa in kaffara bil it'ami," si tawi noon ko o waɗiri kaffara on ko ñammingol ngol, "ushturita li sihhati dhalika," shartinte fi sellugol ɗum ɗon, ko arata ɗo ko. Awwalan, an la yaqdira ala siyam. Ara noon ɗum koye taw hara o wawata horugol ngol. Ɗo wonɓe e nawninkinnaade ɓen, faamina kañum sella wawata horude, ɗo yalti holli wonde ɓeɗo ɓe ɗane hoore maɓɓe. Koye taw hara on tigi wawata Hoorugol ngol few waawataa on, naa an moƴƴinanta hoore ma waawataa on. Ko sharia on, ko tawata sharia no wi'i ɗum ɗo, mo heɓi ɗum ɗo haray o waawataa hoorude. Ka ndikkugol ma nayewu. Thaniyan, ɗimmum ɗum, an yakuna al miskinu al mut'amu musliman hurran. Ko yo taw hara o miskino wonaa ɗo e ñammineede ɗo, yo taw hara ko o julɗo, yo taw hara kadi ko o dimo. Yajuuzu daf'u zakati ilayhi, tawa no sella jonnugol mo zakka. Ko selluɗo jonnegol zakka, ko on ñamminte fii ngol nanndingol ɗo. Thalithan, tammun ɗum, an yakuna miqdaru ma yadfa'u li kulli miskinin, ko yo taw embere ko o jonnata miskino kala e nder ɓe 60, la yanqusu, ta ɗum ɗuytataako, mankata, an muddin min al burri, gaa e muddoore immorde e burru. Wa nisfu sa'in, ma feccere sa'aare, min gayrihi, ñaameteego mo wonaa burru. Si tawi ko ngawri, burru ko ndi ngawri moƴƴinteendi e farine. Si tawi ko burru, muddu hun no gayna. Si tawi ko ñaametee goo, ɗum ko wano maaro, wano mbahe, wano muutiri, wano foññe, ɗum ko nisfu sa'a, ɗum ko muddu ɗiɗi. Ɓay sa'aare ko arba'atu amdaadi, ko muddu hoy nawi. Nisfu sa'a ko muddu hoy ɗiɗoy. E maana si ko burru, ɗum muddu gooto no gayna. Si ko ñaameteeji luttuɗi ɗin, ko muddu ɗiɗi. O anndi muddu e muudo no serti. Enen muudoore, ko wiyetee muudoore kon, ko muddu hoy nayoy woni muudoore, ko ɗum woni kilo 2 e feccere. Ɓanaa muɗum ɗo, aray ko kilo e feccere feccere. Kilo. Feccere kilo nden, fecce e hakkunde. Maanaa kilo e 250 grammes. 1 kilo, 250 grammes. Kono ka haqiiqa, kilo gooto no waawi gaynude. 1 kilo no waawi gaynude. Ɓay ko wiyaa ko yon tigi ñaamu haa o haara. Hay yette barijo, so tawi defanaama kilo. Ɗum ɗon, si mo gayna ɗum, ɗum haray ko wiyata ɗum ko awa, ko honno, jaalika fallullahi on. O jannga jaalika fallullahi on ka? Hein? O jannga jaalika fallullahi. Aray gayni. Wa yushtaratu li sihhati takfiri umuman. No shartina fi sellugol o kaffara ɗo ka hunnugol fow, fow anniyatu anniya on. Be on tigi anniyo kaffara on. Sabu honɗum? Li qawlihi sallallahu alayhi wa sallam, sabu maako Nelaaɗo ko maaki, "Innamal a'malu binniyati wa innama li kulli imri'in ma nawa." Anndu golleeji ɗin ko taskortee woo ko annuyeeji ɗin. Golle ko ndaaretee e golle ɗen ko embere annuyee on. Neɗɗo ko o mari woo e njoddi golle makko ɗen ko ɓe embere annuyee makko on. Koni, ko ɗum waɗi kala ko on tigi watta e dewal, so anniyaaki, hara o mara baraaji. Sabu moƴƴugol annuyee, golle woowaaɗe, ko neɗɗo wattu naturel, no wontana mo baraaji. Sabu bongol annuyee, dewal no wonta fus ko nafata. Ñaamugol ko golle naturel. Ko tawata neɗɗo no jogii nafoore muɗum. Yiidugol e sonnaajo mum, ko golle naturel, ko aada. No welani on tigi. Kono si on tigi moƴƴini annuyee makko on, ɗum wonnay mo dewal, o heɓa baraaji. So annike mo ñaamude fii no heɓira doole, o waawa waɗde ɗe ngal dewal ɗo. Maa mo yiɗde sonnaajo makko on fii yo heɓ ɓiɗɗo, no gasa on ɓiɗɗo wona hunjiɗo Qur'an. Maa o yiɗde sonnaajo makko on fii wota o yano e ko harmi. Wallahi, haray ma jogii baraaji. Si tawi on tigi juuliri juulugol ngol, fii yo yimɓe inni, "He, o no waawi juulude, ndaari o, he, so waɗi ruku a sikka yo ɓantataako." Annuyee on boni, bonni dewal ngal. Dewal ngal wonti meerewal. Ko ɗum waɗi, telen ka annuyee ɗo, ko yo wattane fondu muraadu moƴƴuru. Wa dalilu min as-sunnati al-mutahharati ma'a dalil qur'ani ala kaffarati dhihari wa tartibiha ala hadha namat. Dalil immorde ka sunna Nelaaɗo, laɓɓinaaɗo on. E dalil immorde ka Alqur'aana, wonde kaffaara nanndingol ngol ɗo no waɗɗii. Ardindirgol ngol no siforɗen ɗo ni kadi, ko bee ɗum, honto dalil on woni? O wi'i, "Ma rawatu Khawlatu bintu Malikin ibnu Tha'labata." Khawla, bintu Sa'laba, ko noon tokkindirte fayda. Maliki oɗo heewa wowleede. Khawlatu bintu Sa'laba. Ko oɗo sonnaajo filli kon Khawla. Qalat, o wi'i, kanko sonnaajo on, radiyallahu anha, ko sahabiya. Zahara minni Aws ibnu Samit. Nandini lan moodi an wiyeteeɗo Aws ibnu Samit. Oɗo ko siɗɗo Ubbad ibnu Samit. O nandini mi. O wi o watti lan yumma makko. Fa ji'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam ashku ilayhi. Mi ari ka Nelaaɗo, miɗo wullito e makko. Wa Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yujadiluni fihi. Nelaaɗo no ruttinnoomi e fii makko. Jaadala ko wattandirgo yewtere. An kadi accu ɗum ɗo, an kadi waɗu ni, an kadi hulu Allah, an kadi danko o, an kadi. Meɗen yewta ɗon. Wa yaqulu, Nelaaɗo no maaka, "Ittaqillaha, hulu Allah." Imo waajo on fii makko. "Hulu Allah, fa innahu ibnu ammika, ibnu ammiki." O ko ɓii baaba gooto, ko ɓiɗɗo bappa ma ni. Kori ta dugu o, kori wattan yila, kori rento, an kadi, hulu Allah danko o, ko ɓiɗɗo bappa ma ni, ko moodi ma, ko ɓiɗɗo bappa ma, ko enɗam ma. Fa ma bariha hatta nazala al-Qur'an. Nelaaɗo sertaali no jeeja o no wowla, haa Alqur'aana on cippi, "Qad sami Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allahi wallahu yasma'u tahawurakuma." Haa ɗum ɗo, Nelaaɗo no jeeja ɗon, haa Qur'aana cippi. Goɗɗo goo, sahaabaajo goo no fillo, o wi, "Miɗon takko maɓɓe, mi alaa e nande ko ɓe no yewtude kon." Allah subhanahu wa ta'ala min fawqa sab'i samawati, Allah nani ko ɓe yewtata kon, o cippini Jibril, o addi o aaya ɗo. Fa qala, Nelaaɗo maaki, "Ya'tiqu raqabatan," yo moodi ma yo rinɗin daande. Fa qalat, sonnaajo on Khawla o wi'i, "La yajidu," moodi an heɓata ɗum, Aws, o heɓata daande ko rinɗina. Fa qala, Nelaaɗo maaki, "Fa yasumu shahrayni mutatabi'ayn." O hoora lebbi ɗiɗi o jokkindira, awa. Non on tumaati yiidon. Qalat, haa jooni sonnaajo on no defandude moodi mum. O wi'i, "Ya Rasulallah, hey, ko an yo Nelaaɗo. Innahu shaykhun kabiru." O ko mawɗo nayeejo ni. Ko mawɗo kokoro ni. "Ma bihi min siyami." O waawata hoorude. "Ma bihi min siyami," ano waawata ko hoorude. Waawata korka. Qaala, Laaɗo maaki, "Fal yut'im 60 miskina." Awa ñammi miskinɓe 60. Qaalat, sonnaajo on wi'i kadi haa jooni mo jokki, o inni, "Ma indahu min shay'in yatasaddaqu bihi." O mara hay fus ko waɗa sadaka. Hay huunde. Miskin Allah dow daande muɗum. Kono jaka ɗenngal ngal naadimo ɗo e haysa baysa. Qaala, fillotoɗo o wi'i, aw qaala, la sallallahu alaihi wasallam maaki, "Fa inni sa u'inuhu bi arqin min tamrin." Min mi wallitorto mo basagaare tamaro. Arq ko basagaare tamaro, kono goɗɗo no waawi ƴettugol nde, suka no waawi ƴettugol nde. Qalat, "Ya Rasulallah," on tuma sonnaajo on wi'i, "He, ko an yo Nelaaɗo, fa inni sa u'inuhu bi arqin akhar." Min kadi mi wallira mo basagaare goo. Sa walli mo basagaare goo, min kadi watta ɗon basagaare goo. Qaala, Laaɗo maaki, "Qad ahsanti, a moƴƴini." Mi serti e sonnaaɓe go'o ka mi anndi. Ko taalan taalan tun. Okkor taalan. Waɗan taalan. Waɗan taalan, taalan tun. Oɗo ndaaru, himo maapi, mo faalaa ɓe moƴƴintini. Kono sariya Allah on négociation alaa, ko bee ko wi'aa kon waɗee, ko haaldaa kon ko yo hunne. Laaɗo maaki, "Idhabi, yahu, fa at'imi, ñammina, biha, e ɗum ɗo, annu fii makko, lonto makko, 60 miskina, miskinɓe 60. Warji'i ila ibni ammiki, yiltoɗaa yahaa ka ɓiɗɗo bappa ma on, hoota ka makko." Wal arqu, o wi arqu, e nde basagaare ɗo 60 sa'an ko sa'aare 60. Sa'aare 60 ɗum ko kilooji ɗum. Ani ɗo, arqu ko wusku, no fota e wuskuure. Ko kilo Jelu. Hein? 2,5 fois 60. 150. 150 kilos. Kono janndi koy. Rawahu Abu Dawuda, ko filli o hadis o ko Abu Dawud. Hadha dinuna al-azimu. Ɗum ɗo ko diina men mawka kan ni. Fihi hallun li kulli mushkilatin. No e makka firtugol kala jilɓaye. Kala ko jiɓuno nayo liɓe. L'islam on kan addana en solution. No e ka diina men ɗo solution kala problème. Kala problème no mari solution. Wa min dhalika, no jeeya e ɗum ɗin problème ji yanayɗi, al mashakilu zawjiyya, e problème ji fi resondirɓe. Problème ji resondiral, jilɓayeeji, jiɓi liɓiiji, yanayɗi hakkunde jombindirɓe. Fa ha huwa yahullu mushkilata dhihari, hino noon l'islam on kañum ka diina meɗen no waɗa solution fi o problème nandingol. Wa hiya mushkilatun kanat musta'siyatan fi ayyamil jahiliya. Oɗo hari ko problème mettuɗo fi musta'sin ko ronkodaɗo. Gerdaɗo mon ha tawi solution ala. Ɓeyna ista'sa alayya al amru. Fiyake on feƴƴitila mi ronku. Ista'sa alayya al amru. Fiyake on feƴƴitila mi gerdi e muɗum ha mi ronki. Hari ko problème ronkodaɗo e muɗum. Fewndo majjiyanko. Bi haythu lam yajidu laha hallan illa al firaga. Nokku ka tawata ɓe heɓanano ɗum ɗo, firtir ɗum, ɓe heɓanno solution sena sertugol, sendugol bayna zawjayni hakkunde jombirɓe ɗiɗo. Wa tashtita al usrati e sakutugol, feccugol non e ɓeygure nde. Si gorko e debbo seedi, gorko e ɓeygu mum seedi tawi ɓe jiidodi, haray problème yani. Ɓiɓɓen, nagata baba en, a yarta ɓiɓɓen, a artana ɓiɓɓe ɗo. Debbo ina, mi hakketa ɗo ɓiɓɓe am ɓen. Wona gere. No gasa ɓikkoy goo yara to, ɓikkoy goo lutta ga. Ɗum wiyete tashtiti, shattata, ko sendidigol, ko feccugol. Ɓiɓɓe, ani famille on haray serti. Nene ɓikkoy goo yaadi to, baba e ɓikkoy goo wondi ga. Fama a'zamahu min dini. Emba o ka diina meɗen no mawni. Fama a'zamahu min dini. Sigat at-ta'ajjub. Emba ka diina men no mawni. Thumma najidu fi ijabil kaffarati, on tumati kadi noon en taway ka waɗɗingol kaffara on, ra'a dhurufa zawji, l'islamu on ndaari ayni e alhaali ma fewndaare modibbo on. Wa'ande modibbo on no o wa'i noon. Wa shara'a li kulli halatin, o shar'ini kala alhaali ma yunasibu ha ko foddi e muɗum, kaffara fodduɗo e muɗum. Mimma yastati'u zawju fi'lahu, ko tawata modibbo on no waawi wadde ɗum ɗon. Min itqin, wano rinɗingol ngol, ila siyami ha e korka kan, ila it'amin ha e ñammingol ngol. Falillahi alhamdu, yettore wodani Allah. Joni no woodi woɓɓe goo rinɗingol, fiyama rinɗingol dande, ɗum na problème maɓɓe. Ɓe jogii wona 50. Tawa yette bari jogoɗo no hari on tuma no marno wayo. Wa yette soɓe 50, 60. Si nama ɗon itta ɗon dande, problème ala. No woodi woɓɓe goo, ɓe mara dande few. Kono noon ɓe waawi horude, ɓe waawi horugol ɗo hay siko hitande fayda. Ɗe nganndi Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu ta'ala anhu, o arno wi Nelaaɗo mbiɗa faala horugol ngurdam an ɗam fuu. Horude. Ɗa ɗum maaki, he, no ɗuuɗi. Ɗuytu. O wi, Nelaaɗo maaki, hooru, awa, tata ɓe ɗiɗi e nder ngurdam maɗa. O wi, no waawi ko ɓuri ɗum. Nelaaɗo maaki, awa, hooru korka Annabi Dawuda kam, hora hannde acca janngo, ani feccere ngurdam maɗa. O wi, miɗo mari, miɗo waawi ko ɓuri ɗum. Nelaaɗo maaki, alaa ko ɓuri ɗum ɗon. Kono ɓay yahoy haa o, e sa'a, o wi, "He, jaka haani no mi jaɓani Nelaaɗo ko ɓuri fannude ko." Idan, si tawi alhaali gorko on ko o taagana, o mara ko o renɗina, kono mo waawi horude, yo rewte ka ɓanndu. Si tawi kadi hay ɗum kadi o waawata, ko on ɗum o waawi, ko ñammingol ngol, yo ñammi. Si tawi noon hay ko ñammine alaa, heddo ɗo ñamaande. Wona ka daande makko ɗon. Haa tuma Allah addi o. No gasa ɗon, julɓe ɓen faaboto mo. So hu'i faabo jooni, gaɗa e gaani walle lan. Min anndi ni ɓeyngu an e yumma. Jooni noon mi waawataa hoorude. Mi alaa ko mi rinɗina. Mi alaa hay ko mi ñammina 60. Walle lan yo julɓe. Mi faalaaka ɓeyngu an men woɗɗondira. Ɓe wallay. L'islam, ko l'islam woni solution, meilleure solution on fii kala ayɓe ɓen no wi o, ɗum gasata l'islam na yo wowle fii muɗum, na yo huutore. Si tawi feere alaa ko yo heddo ka juulirde wona mare ton, tuma yawɗa haa hewtoɗa ka dambugal juulirde firta wona julɗo naata ɗon, ɓornoɗa dolokke wona julɗo, sa yalti ɓortoɗa kadi yo wengamo ɗon. Ta yaade makko dey ka marché, ta yaade makko dey ka bureau, ta yaade makko dey ka atelier, ta yaade makko dey ka huwondire, na ka justice kan taw yiya ton few. Ko ɗum ɓe faala. Kono wallahi, ko ɗum ɗo woni solution ɓurɗo moƴƴude on, tawata neɗɗanke mo be hetta e haqqeeji mum ɗi, wona nunɗal, wona peewal, wona kulol Allah. En torike Allah, yo Allah tabintin en e hoore ka diina mawka ɗo. Yo Allah wurnu en e hoore ka, o ƴetta en e hoore ka. Ɓe naataali e ka ɓe, yo Allah naadu ɓe e makka, ɓe metto kamɓe kadi nde moƴƴere en ndi njuuri ɗo. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyil amin. O ɓe lanndi ɗo, wiigol mi torike Allah, mi fattike Allah. Ɗum no wowle, hii. Torike Allah, mi fattike Allah. Ko woni wi'ataake ko mi torike Allah, mi fattike Nelaaɗo. Ko heewten wowlugol ko. En torike Allah, en fattike Nelaaɗo makko, ɗum no wowltaake. En torike Allah, en fattike Allah. Ella alaa no dagi few. Lanndal ɗimmal ngal ko sonnaajo e moodi mum haɓi, sonnaajo on immi yaari ka mawɓe mum ɓen, woniroy toon, kono gorko on accitaali. O wonoy noon dumunne tawi nanndi ɓe wulɗindiraama. Jooni noon sonnaajo on faalaama artude, gorko on kadi faalaama yo artu. Ko oya wiino kon, yahanaaka sali, artaali raɗa. Yo teso maɗɗo. Yo yaano araali. Yahanaaka sali. Kere arti raɗa. Jooni woni noon yahanaaka sali artaali raɗa. Ko no ɓe watta? Yo mo pawlu makko arta. Si tawi tun gorko wiyaano acciti, ko ɓeyngu on tigi neeɓoyi ka mum wo, wiye ko nashis. Ko seeri o neeɓoyi ka o seeri ton wo. Ne gorko on wontaali ndu ko mo wi acciti, ko ɓeyngu makko. Ñande o arti wo, bisimilla. Artu, ko ka makko, ko saɗi ko tooli. Huunde fawaaki gorko na humugol. Dewgal na hay fus, na ko ɓeyngu makko, ko waalo noonge arti. Allah waɗi te ñaamaaka. Naam. Mo haray ko woɓɓe addi ɗo wasiyeeji, njani o jama mo ɓe no bonnude ko woni ɗo o, kono ko honɗum wasiyi ɗon ɗo groupe ɗiɗi, maçonɓe ɓen e ministère ɓen. Wo maçonɓe darni étage ɗo ko neeɓa, ni himo liɓeede. Ɓe waɗi contrôle, buɗɗiti ɗe piliyeeje. Mi anndaa ko honno ɓe warri, haa tawi ma o liɓe. Ɓaa ɓe fusi ɗe piliyeeje tawi ko bastenje ɓe ukki nder ɗon, ɓe lowi béton. Basten. Ni hay mi adda vidéo mi holla. E nokku goo kadi, woɓɓe ministère ji okkondiraama, sakkitorde ɓaa ɓe ñotti toolo, tawi ko ɗiɗi ɗi o dewndiri. Ɓaa ɓe yeddondiri ka ɗiɗi. Oo ɗo kadi kanjum min anndaa ko joddi o yeddondira. Ɓe kuuli ɓe, ɓe ƴetti bastenje ɗen, ɓe ukki ɗe, ɓe rijji kadi. Tawi ɓe maali ɓe kadi. Ɓeɗo lanndi ko ɗum wasiyotoɗen wonɓe gollande yimɓe ɓen, e kadi wonaaɓe gollaneede ɓen kadi. Wonɓe gollande yimɓe ɓe addi ɗo mise ɗiɗi. Kono taban ɓe wi ko waaqiyatu ayni. Amsilaaji mum no ɗuuɗi. Ɗum ɗo ko exemple ji waɗɗi, kono sifa mum no waɗde nokkeeli buy. Menuisier ɓe e maçon ɓe. Maçon ɓe darni étage, nandi ɓe ronki heɓude ko ɓe faalaa ko, no ɓe wujjira ma goɗɗum goo, ɓe bonni golle ɗen. Piliyeeje ɗen, ɓe ukki leɗɗe nder ton. Fii yo bonu. Bon ndaaroyaama, tawaama suudu ndun, ɗum ɗon waawata rondaade suudu ndun ko neeɓi, ko bee liɓee. E menuisier ɓe goo kadi nandi ɓay ɓe faamondiraali e ñappanteeɗo on. Kamɓe kadi ɓe anni ɓe perdinay mo. E nokkeeli goo toolje ɗen ɓe waɗa ɗiɗi, ɓe aggindira, ɓe dubla. Addu yonaali, devis ko waɗno ko yonaali. Ko honɗum wiɗen e ɓe? Miɗo anndi, min miɗo anndi ɓe haa yoni, haa yoni. Mi suudu ko mi darni ko mi tanƴini janfaaɓe ɓen Konakiri ɗo. Mi fanɗi janfaaɗo ko mi janfaa ɗo, ko mi janfaa ko ka suudu an ɗo. Ko ko tawata yimɓe en sikkataano boy. E kadi ɓay min miɗo sikka yimɓe ɓen fof kono faala ɗaɓɓude barki. Min ni yo Allah aynu. Wallahi, tiyooji ɗin, fi hurgooji, évacué oji ɗuma ɗin, ko ɗin ɓe ƴettata simon foor, ɓe waɗa siman on tun, hara ɓe waɗaali njaare hay fus, ɓe udda ɗi fof majji, ɗi fof ko soppa ɗon itta liɓa. Yimɓe yo hul Allah. Kamen ɗo, so yii Allah no wurti, lamɓe bonɓe e hoore meɗen e cenɗe ɗen nokkeeli buy kala ka yaaruɗa fewjoowo ɗon on, ko ministre ba, ko directeur jo, ko chef de département, ko préfet, ko gouverneur, ko kala ka yaaɗa a taway fayda ɓe fof ko ɓe tooñooɓe, ɓe fof ko ɓe ñaamooɓe yimɓe, fof ko fof jama on no jeyaa e muɗum. Kulol Allah ngol no fanɗi. Hannde mo haldata yo o waɗane ɗum ɗo, yoɓa mo ɗum ɗo, haldon fotton e prix haa gayni. Tawa a alaa ɗon fep. O waɗirane no haldirɗon non, o hula o dow ga. O inna ene Allah no reeni mi. O ɗo gollanteeɗo fewndo o reenaana. Kono ene miɗo wondi ɗo e Allah. Mi alaa janfaade. Mi alaa e ɗuytude. Mi alaa e bonnude fewndo men haldino no mi waɗiray no net. Si ɗum limaama hannde e gollooɓe ɓen, taññin ɗon pourcentage on ko jelu yaltoyta? Est-ce que en heɓay 5%? Kala han, wallahi. No hulɓini haa feƴƴiti. Ko a ɓuttinoto si ɓe tawi alaa wo ka ɓe rewa ɓe wujja. Hiɓe wakkili bonnugol. Ɓen na mo jooɗi ɗo, men huwondiray, men anndinte, men anndinay mo wonde fii o ayni ɗo hatta bona. Ɓe wakkili jiiɓugol siman on bonna, hibba mo waɗa no waɗiri wo. Woɓɓe e maɓɓe, wallahi. Gollanteeɓe goo kadi hulata Allah few. Gollinay on tigi haa o gayna few ko ɓe haldi kon fii yoɓugol mo, o wona e wiigol, "Haa mi habbolan taw, miɗo ɗumani taw, contrat on hewtaali, mi he ya sonji, a ɗumannaaki, no fewndo na ɗo mi hilni." Woɓɓe goo kadi ko non wayi. Ɓe hulen Allah, sinaa ɗum ngal huwondiral ɗo, en wuura e hoore sonja. Ko waɗi? A waawataa waɗande hoore ma piiji ɗin fof. Ko pellet ko bee wi'a woɓɓe waɗanee lan ɗum ɗo. Ɓay wonta ko an suudu ma ndun ko an mahata ɗum. A wonta maçon jo on, a wonta menuisier jo on, a wonta ferrailleur jo on, an wonata plombier jo on, an wonata électricien jo on, an wonta ɗum ɗo, piiji ɗin fof ko an waɗanta hoore ma. Wawa, mustahil. Huwondirte ɓen, wallahi. Mi wawata wiide pourcentage on ko jeli, kono ɓurɓe ɗuuɗude ɓen, ko halda kon na ɗum ɓe watta. Ko halda kon na ɗum ɓe watta few. Ko mo ɓe no faala tun, yo wonu tun, yo mi jonnu mo no men sortondira, yo wonu tun waɗi. Si ko baafal wiɗa yo waɗane, ko ɓuri moƴƴude ara tawa mo moƴƴini sooda. Kono ina waɗna sifa ngal ɗo. Hara haaju ma boni. En torki Allah, yo Allah moƴƴin en jikkuuji men ɗin. Allah waɗa en hara ko Allah huleten. Hara na hulgol gite goɗɗo. Hara ko Allah gooto huleten. Allah waɗa en malaaɓe. Yo Allah sansu jikkuuji men ɗin. Naɓana en, o naɓa en ka jikkuuji moƴƴi ɗin woni ɗon. Jazakumullahu khairan. Wallahi.